En ndaaru ekkitooɗen no ɗum jangirta habaruuji bindaaɗi nder deftere seninde, amma en puɗɗiray habaruuji kokketeeɗi daga nder deftere seninde. Ashe habaruuji bindaaɗi eɗi kolla ngikku goɗɗo mo bindo on windata dow maako. Ɗi habaruuji eɗi cuɓtaaɗi ngam ko ɗume yaha nder wigeere ɓe noddirta wakkere. Nde wakkere hollaynde jikku goɗɗo e nde holla goɗɗum kesum ko umminta nyumol goɗɗo, wono ko waddata foɗfoɗtirki ko maaguki saɗɗo nder jikku goɗɗo, ngam ɗum walla mo o mo'ina jonde maako. E carel ngel jangata habaruuji bindaaɗi e haani famta koye woni ko o yiɗi wi e nder windi maako e nder wakkere nden nde fuu. A wawan keɓta habaru maako boɗɗum sarel ko jangata ɗum. Ta tokki ɗum daga wakkere yaaki wakkere, a raray ɗum boɗɗum nder deftere seninde e ɓe meta dow carel e yimɓe feere-feere. Ai non ko? E misalu to en ndaari habaru Gideon, ɗum goɗɗum habaru andaɗum. En gi'i no Gideon ɗaɓɓiti ngam ɓeyda faamal yeeso Allah, ko Allah wallay mo o nyama jaalorgal konugongu yeeso maako. O tori Allah holliramo e goɗɗum alama. Gideon resi lekki jo'ruki e leydi. O wi to fini jango subaka o tawa e kisofi, amma leydi ko fili ɗon fuu ndi laato e ndi yo'ri. Allah bo waɗi ɗum. Joni ta raari ɗum habaru a yi'ay e ɗum woodi caɗɗum. To no Gideon andirta o nyamay jaalorgal? O hocci niyya. O fondi Allah e alama ngam o heɓta. Non yimɓe ɗuɗɓe jangirta habaruuji ɗi. Non bo ɓe keɓtata ko habaru ɗum saawi e nder catol wakkere aranol. Ai non ko? Non ɗum waɗi. En ndaaru wakkere windaande. Habaru ɗum fuɗɗiri e Gideon e ɓiɓɓe Israa'ila jooɗiiɓe nder jonde kulol ngam yimɓe kalanayɓe ɓe e ɓiɓɓaɓe wato Midiyanko'en. Mi heɓti. E ɗo Allah hokkimo kuugal o hisna ɓiɓɓe Israa'ila o do'a Midiyanko'en. Ɗum habaru ɗum laaɓi. Amma Gideon ɗayni o ƴami Allah waɗanamo goɗɗum alama ngam o ɓeyda anduki ko Allah meddata e maako. Ngam non sai Allah nani ko o wi'imo, notanimo, hollimo jaygol hiite dow gulirde. Gideon yadake ƴamimo alama. Na hanjum tam, Allah wi'i Gideon o pusa gulirɗe ɗe Allahon feere. Gideon bo hultori jemmare nden ɗum fuu. Sai Gideon waɗi seko o huli na seɗɗa. E ɗo en jottake wigeere to Allah e hoore muɗum o ummani Midiyanko'en. Wala seko fuu e non Gideon fuɗɗiti ƴami goɗɗum alama feere o wi'i mi yiɗi mi anda ko mi waway mi hisna ɓiɓɓe Israa'ila e jungo am. Allah bo notanimo. Fuu e non o jaɓayi, ɗon ma o fuɗɗiti o ƴami goɗɗum alama ngam Allah ɓeyda hollukimo dow alamaji ɗi o ƴamnomo go'o go'o. Non ko? Ase Gideon ɗaɓɓiti alamaji ɗuɗɗi. Non ɗum waɗi. Ta raari bindi ɗi fuu no ɗi jokkotiri e ɗi tokkindiri, a yi'ay foɗfoɗtirki hakkunde Gideon e Allah. Foɗfoɗtirki ki'i o suka o hoolaki Allah. To no ɗum heñitiri? To en nyamri yeeso e janguki en gi'ay Gideon hawriti konoɓe maako hamɓe 30,000 soja en konoɓe ngam o honda e Midiyanko'en. Sai Allah wi'imo ɓe worɓe konoɓe ɓe ɗuuɗi, sai ɓusta ɗuɗorgal soji'en ɓe yaaki 300. Ngam ɗume Allah waɗi non? Gideon fondino Allah, ngam non Allah e yiɗi watankimo. Allah wi'i Gideon soji'en 300 ɓe o hokka ɓe busaali e kuɓɓirɗum hiite ɓe pilo Midiyanko'en nder jemma o ɓe gaɗa holore dow kocceje. Nde holore nde ɓe gaɗata nde hulnay Midiyanko'en. Non bo Gideon waɗi. Nde ɓe sonni koloji maɓɓe Midiyanko'en kultori. Nde ɓe kultori ɓe ummani ko'e maɓɓe nder nyibre ɓe koni hoore maɓɓe ngam e ɓe ɗaɓɓita to ɓe kisrata dow kocceje. Habaru ɗum e walla jangayɗo ngam o heɓta ko Allah yiɗi. Allah e hocca yimɓe tampuɓe ngam o hutira ɓe gaɗa fi kayɗiniɗum ɗum ɓe kammaki ɓe baway waɗuki. Ai non ko? Joni bo mi heɓti. Fuu kulol ngol Gideon waɗi ko Allah yiɗi waɗki woni nder wakkere nde keɓten kanko magata ko ɗume saɗɗum. Ɗum bo ballete keɓta bawɗe Allah to giɗaɗe fuu. Habaru Gideon ɗum e ɗum nandi e habaruji ɗuɗɗi ɗi neɗɗo yi'ata nder deftere seninde e wakkati e wakkere maako. Amma to en ndaari habaruji ɗin ɗi fuu maaji nder deftere seninde e nde meta nder sarel ngel kiitotoɓe ardi leydi Israa'ila. E woodi habaruji ɗuɗɗi iri ɗi jiiɗen dow Gideon. Non ɗum waɗi. Habaruji dammuɗi ɗuɗɗi bono maaji. Ko ɗume habaru e yaada e zamanu majum. Ta hawti hoore habaruji ɗin sai gi'a a heɓi goɗɗum habaru mauɗum kawrutuɗum
nder wakkere go'o. Ɗum hokki habaru mawɗum nder deftere seninde. Ngam non to mi jangata fuu nder deftere seninde, e hani mi hora hakkilo am ngam mi heɓta wakere yahki wakere. To mi jangata fuu e mi hora hakkilo am dow wakere nden. Non ɗum woni. Deftere seninde ɗum deftere mawnde wo'oyre godunde habaruji go'o eɗi jokkotiri, eɗi kokka habaru go'otum nder ko ɗi jahata fuu. Ɗum habaru e ɗum bamɗi gaɗa ɗum ton habaru ƴaɓɓiɗum. Ɗi habaruji ɗi fuu eɗi jokkotiri ngam ɗi jara jangowo dow anduki Yeesu Almasihu.